miɗa yiɗi garta hen no moƴƴi saabu aduna o fof nan haala jakkarlo le 20 e namde intervention Bouba Ndour e Charles e Fou Malal Fou Malal noon ɓe yimnani eyyi kono ɓe kemmi écho ji keɓɗen ɓe ɓuuri wadde cité que Fou Malal e Fou Malal ɗe wiiɗo won debbo guinnoɗo ɗo leñol yiyenni leñol ngol Bouba kadi ɓe mbi wonde wi wonde wonko urata ɗum ko hene nandi ɗum e haare leñam leñamago beele kaprowo ene foti yawde addade iditade yimɓe ɓe e ɗiɗo miijoji adi foof so Youssou Ndour heɓano télé walla radio Bouba Ndour joɗotako tima e micro ɗum koko adi wona o yimɓe hay yimde ni o wawa yimataka jaƴƴo yimataka ceebɗo yimataka joom haqqille laaɓɗo yimataka laaɓɗo ɓernde yimataka muñɗo yimataka jaɓɗo tampo yimataka jaɓɗo wonde gorko ne yiɗi kono ayi gorko fof mo jiiɗa hombo tawe boituji e baruji on wadda cukalon nde won naata yaltu on wawa wonde Youssou Ndour hay soɓe jiidi mum e baɓe e Bouba Ndour il est comme ça hande mi layat ko wiyete ko pervers gorko mo ganduɗa o wurta koye gueɗe bonɗe Bouba hen jeeya on ka mum hene weeɓi réglu saabu wona neɗɗo mo ganduɗa homo jogui personnalité mata anda e yeeso men homo wawi jogui personnalité mais sukaɓe rewɓe ñande nder Dakaru ɓen Bouba teddata e guite mumen par ce que heɓe ɗum gandi eɓe gandi ɗo ɓe pottata eɓe gandi ɗo ɓe jiidirata e Bouba kadi han kala ko Youssou Ndour woni e dañde ko Bouba nini bonno waɗi wiidema noon yewtere Jakkarlo min actuellement netti kam saf en tagi netti kam saf saabu nde heewi pene nde heewi konnguɗi bonɗi e ñaaɗi kadi way kono actuellement ɓe jiiɗi ko waddede genre ko wiyete ko lantinor nde wona jallugol hoɓɓude leydi ndi c' est à dire koɓe hulɓe ils ont peur koɓe hulɓe wadde Bouba ko haali ko kañum jogori ɗum wa kañum yiɗi ɗum wa wadde manipuler opinion publique o wadde manipuler ɓiɓɓe gendi ndi huɓɓude safara e nder leydi ndi yidde wiide oɗon ɗaani pine oɗon jooɗi ummode ɗum o waɗi ko message o yawtini mais o funti hoore mum saabu yimɓe heewɓe daaroɓe Jakkarlo soɓe goni ujunere temedde jeenayo ɓe ɓuuri Bouba ƴoy hay so yiyaɗen nde wona conguiɗo no feewi ɗum ko banggue mum Fou Malal hoɗo jeeya ñanda wona iwdi mum ko Sinthiou Bamami iwdi Fou Malal ko Sinthiou Baba ah bon homo Fou Malal jiidi wona jiidi koye Racine Talla ko maire commune Wakhinane kañum ardi RTS walla Mamadou Talla hay so jiidani mabɓe yumma e babiraɓe mabɓe kam jiidi ko ardi wona ko ministre guila makki laami duuɓi seeɗa o artirama o woni jagorɗo mais dokken yeeru Fou Malal a meeɗi nan tan ɗo haali konngol moƴƴol faade e leñol ngol e nder émission Jakkarlo a meeɗa nan kala de o laayi o waɗat attaqué ko fulɓe min wi noon mbeɗa sikki yimɓe ɓe noon ɓe jeeɓata hay neɗɗo ko bandum o homo jeeya e haaloɓe ɗum neɗɗo ko bandum hay mami layanma e nder ko Allah windi ene jeeya ko ɓuuri hen soof diwi mbabba yettaki puccu haɗa anndi no ɗum wiyete kay mbabba puccu woni ɗo diwi mbabba yettaki puccu wonɓe o diwi kono yettaki en omo hakkude na reɗɗi o homo wayno aɗa anndi ɗum moƴƴani mais ko haali ko woodani sabu ay penda ba o il faut ko hanti une bonne fois pour toute yimɓe laaɓtina penda ba ko kurko debbo jooɗiɗo homo gollo golle mum homo woni ɓiɗɗo pullo homo yiɗi hoore mum homo woni sénégalais homo respecte hoore mum un bon jour neɗɗo yalti ƴetti leñol mum il faut leera neɗɗo yalti ƴetti leñol mum jaabi leñol mum ngol noon yummum nan nder bamum nan nder tanum nan nder moƴƴuɓe mum en nan nder waliyaɓe nan nder annabaɓe nan nder kam o yalto jaabi sénégal noon ɓe ganda toñaɗo walla biyaɗo ɓe gandi ko joftiɗo mais penda ba koko jaabi tembe o jaabi o ko haali ko ɓuuri bon mais fof e waadi noon o nanngama o soka e bon yimɓe kamɓe soɓe layi yoɓe layi gonga o nangga o soka wadde fonno wi ko penda Mala fonno wi penda ba jaabinoma koko jaabi neɗɗo o wasa wiide penda ba tan ƴattima leñol ƴattima eyi koko jaabi neɗɗo te nde o jaabi nde mbo o jaabi o haw gayni o jagga kadi o soka o leeli ko foti lelo o yalti comme tout le monde won warɓe yimɓe jalti won layɓe goɗɗum e goɗɗum jalti kono kam ni ko toñaɗo kalnoɗo o leñol ngol ha penda jaabi ɗum on holko waɗa
c'est ça la question on holɗum o waɗa wadde Fou Malade kadi mi la en ma wona ɗo ko Guéji Wawi o jeeya kam Fou Malade est ce que aɗa andi hay goto hettaka Fou Malade nder Guéji Wawi homo hetto ɗum Fou Malade koko darino ana haaɓo gueɗe bonɗe e nder leydi un bon jour o fini o waddi junggo e fandu e Oxfam o waddi junggo e fandu e la communauté LGBT ma nan yimɓe he mbaɗi ɗum attaque waɗi séminaire uji kewɗi Fou Malade waɗi organisé drapeau LGBT arc-en-ciel o nana caggal mum ɓen mbaɗi ɗum financé o natti wadde ko waɗano dénonce ayi ɗo woni ɗo joni kala ko fati affaire kala ko fati ɗum kay ya yiile Fou Malade joɗɗina ɗum mbiya ɗum yon jewte affaire goto jiguen o jaɓata pourquoi o men yewte heɓe guurdi ɗum o yewtata hen homo respect o jogui leydi wala hay goto respecté par ce que ko noddanno ko wona ɗum o waɗi ɓe gadi ɗo noddu fof ko affaire de yanamar wiide minen komin ɓiɓɓe gendi min namdoto ko goƴaji rengi gendi mais Ifra la en gonga nde makki heeɓi leydi ndi nde makki heeɓi leydi ndi hewɓe mabɓe koko mbaɗa koronka 2012 yanamar haaɓi e nder TFM yanamar haaɓi e nder TFM 2012 ala ko adduno hare nde so wona won kalis moɓe mbeɗenno nde Simon namna yo waɗa rende compte wi rende compte o kañum hen 1 million so ɗum ko crédit mbiɗi mom noddanɗa yave waji goto ne wiye mi yettin ko rappeur quoi on ay 10 000 probléme o gulloɗo homo tawa ɗen gueɗe hene wanno woɓɓe ay books ene gonno hen wanno hewɓe wonnoɓe hen hewɓe hen jalti ɗum tasi c'est par ça ɓe mbaɗiri yanamar ko ɗaɓɓirguel ngal soɓe gulli ha yimɓe ha laamu huuli woda ko weeɗiɓe less wadde Fou Malade o natti jogoni hen wiyete ko crédibilité heɗade haala mum moƴƴani mais probléme o tan est ce que Youssou Ndour homo andi d'ici peu de temps so dartinani koɓe kalata ko télé mum ma nattu yeeɓe Sénégal tawi yimɓeɓe ganda han me laya Sénégal so waɗi 17 millions joyɗi ha pawi 6 mankuɗi hay goto jillani koɓe fulɓe ɓol heddi ko fecceli kedi 5 millions et quelques population sénégalaise koɓe fulɓe wadde sa waɗi ɓe attaqué e nder télé soɓe mbelama mbaɗa boycotté on tel Abdoussalam e nden toɓɓere mataw aɗa namni beele Youssou Ndour omo heɓa ɓeeto eyyi hande yewtere wiyetede Jakarlo ne yimɓe jeeɓanno gusti e mayre beele Youssou Ndour omo heɓa ɓeeto caggal mayre beele Youssou Ndour omo heɓa ɓeeto caggal mayre node wuurdi ni surtout noon yewtere Jakarlo le 20 ɓennuɗo o yewtere Jakarlo le 20 ɓennuɗo nde moƴƴani min mi jaɓani ɗum ni min mi jaɓani wona ɓeeto Youssou Ndour yeɓata e TFM tan ko Jakarlo homo ƴoƴi homo fini sa yi o dañi ko wona gandal ko pinal haqqille moƴƴo jogui homo andi kay ko yi ko toon no laye moƴƴani heddiwol ko faadi beela kamne o fadani woda valise mo nelda woda kamne bouton mo ñoƴƴi ɗum usto par ce que noon mbay est ce que Youssou Ndour ne wonani amrude koyɗe ɗiɗi merci ko ɗum mbiyatmi so ɗum ɓenni Abdoussalam mbiɗen ko wona yewtere hakkude jayde ko yewtere hakkude miñiraɗe mawniraɗe wadde garten e toɓɓe ɗiɗi tan hojoma ɗiɗi pooɗo walla hayso ɗum waɗe dogue ɗiɗi hen toɓɓere wotere ko convergence yahata toɓɓere wonde nde won pour que jibinande ngoɗo wuuro biyeteɗo Mamadou Salif Sow mo gandanɗa hoorema moƴƴere o jeeñama moƴƴere o jeeñama gendiyankagal miɗa yiiɗi jubben mbaɗana en tan dogue ɗiɗi jubba e ko convergence yahata convergence yeehi e département de Bakel convergence yeehi e nder région de hono wiyete nder département Vélingara yeehi e nder région de Sédhiou yeehi hanke ha e diwan Ziguinchor holko convergence yahata mi waɗani guidorɗen holko convergence mi waɗani hors sujet de mais rogere gonɗen nde mbeɗiɗen uddirde gorko yeehi tan suudu ƴeeɓe yima debbo fotani duppi lesdi gorko rewi yolbude dool ha naati e suudu ƴeeɓima cukalel ngel wiyeteka Adji Sarr fotana war hay mbaalu saka mbeewa fotana war hay dara saka noon wiyede waɗi 14 neɗɗo te ko an tan wela ƴeeɓi moomi te a jaaɓi an a yeehi so debbo ɓortima ha laaɓi lelima dowma sa wiyama wonko mbaɗɗa a wawa wul ɗum fota caɗele gueɗel kadi guel Mamadou Salif Sow mbiyen monsieur le maire Mamadou Salif Sow maire de la commune de Dialambere ɓiɗɗo Kolda Nadio baɗaɗo nommé ko ɓooyani directeur général ASP min de mbiɗa yiyemu gueɗɗiɗi mbiɗa wawi haal ko pullo ko julɗo tata ɓe gueɗi ko Almour Cheikh Tidiane te ko Amadou Tidiane Bawɗi Ceerno ɗe gueɗe tati heɗe laaɓi enen jiiɗi ceerno ɗe gueɗe tati
heɗe laatti e Mamadou Salif gueɗel keddigel ngel mbawmi lay omo heewi needi omo tini neɗɗo omo yiɗi neɗɗo kadi homo jaɓi golle kanko golle o jaɓi kadi paamen kamo wona tottaɗo poste pour kam homo fuɗɗoro golle ala kamo golli haw poste gañiɗe mairie ji kewɗi fawi hen yimɓe sappo 10 commune de fawi hen yimɓe mum président Macky Sall waɗi reconnaître wonde oɗo ko poɗɗo golladede elle ko anda liggey suñu gox somi juumani donc ƴeewen mbaɗo noon to président Macky Sall ƴetti ɗum gollodima mum enen ko ɗum jiɗɗen jiɗɗen ko président Macky Sall yo ƴeew yimɓe gollotoɓe gam ɓamtade leydi ndi eɓe o rentano men wulloɓen kala ko wona gonga hono ɗumen wiyata jawdi leydi est ce que aɗa andi Macky Sall ɓuuri ɓe wotta ille ɓuuri bonnande ɗum e politique le président de la république du Sénégal wiyete ko président Macky Sall ɓe o ɓuuri wotto haqqille ɓe jawdi men fof moɓe weeda ɓen ɓuuri bonnande ɗum ko yaata kala caɗele ɗe o naati ko ɓen mbaɗa anda fewjanoɓe Macky Sall ƴoƴƴi heewani hen est ce que ɗum andi fewjanoɓe ɗum ɓe honorable député Aliou Dembourou Sow e 2022 o wi l'entourage président Macky Sall moƴƴani c'est lui qui a dit ça a gogna ɗum o wawi wona ɗum layete et pourtant kañum il fait partie kanko limateɗe hen mais wonko tagui ɗum haalde ɗum ene waɗi woɓɓe toujours ƴettoɓe taw mien fof no gonda e président te kam o wala on temps e convergence yaata ok pour wiide tan président yo ƴewta jaɓɓal mum e on banggue ɗum jinnomi no waɗni Mamadou Salif ine moƴƴi te Mamadou Salif yo jokku golle vraiment yimɓeɓe heeɓe kooli ɗum te kadi omo fawi e lawol convergence des éleveurs pour l'émergence du Sénégal ɗum firti ko kawtal pelle aynaɓe convergence sa nani convergence tan non convergence des jeunes journalistes waɗi convergence eko way noon donc pour min convergence woni ko e yidde yoltude hujjaji aynaɓe walla guila darini koko yoltata hujjaji aynaɓe kamen jiɗen wi tan Aliou omo gollo golle ɗe ganduɗa de so kala gonɗo e Macky Sall golli golle ɗe caɗele mbaɗata woni gollade e yidde ɓamtude genni ndi kadi suɓade nokku goto wiya ko ɗo mbawmi yaaru neɗɗo wawa yaaru banggueji foof wadde Aliou heɗen ɗum mbaɗa félicité eɗen mbi président aussi o watti mum haqqille saabu homoni gollo hande koko yimɓe heeɓe foti gollo kam koto mo ɗum gollo vraiment eɗen calmini en ɗum juuro mais convergence eɗen paami jaɓɓal mabɓe te en jii en mbaɗi installé 4 coordinateurs même pas 5 jours donc ɗum ko hunde mawde namdal cakkatingal haade men waynade minen ɓe ganduɗa joom leɗɗe en minen hoɗo place amen e laamu mon hen e laamu mabɓe tan kadi wona laamu laamu mabɓe haade min wawa tan hay weelo e laamu laamu amen minen ne ɗo joni on place amen min lorimi ko yidde kam nawtimi laakara kono min kay laamu kako laamu mabɓe e aɗa andi wiileɓe walla joomen gande en joom leɗɗe en woni minen min kay cikkami ko onon lammini makki min cikkami ko onon lammini makki heddi mbeɗon keeɓi gueɗal mum walla on keeɓani kadi paama noon mi layanma gueɗel gotel wonko makki waɗi kono wonko heddi e wonko waɗi ko ɗum heddi sinno ko sagam hande waaɓene monɓe taw heɓe nandiri heɓe kaldi heɓe paamodiri ɓe mbiya ɗo paaɗen ittata en ɗo ko ɗum yettinta en ɗo ko ɗum président o tina walla opposant goɗɗo tina bawɗe hen wadde koti wadde fof waɗa kono mbiɗa andi kam leydi wawa yasa gaga anduɗo haade an joni lawol men ngol hunde haale tan naata toɓɓa gara mbiya ko ni yimɓe jaa kadi e taw ɗum a waw ɗum a janggui ɗum kono a tawi ɗum e galle bamma holko mbaynortoɗa mbaynortomi kala suko tan dañƴe duuɓi 17 fayi dow saɗa funtene saɗa funtirede kam bamum kaari ƴeeɓe yima debbo arti wuuli ɗum kam woto waroy may ladde neɗɗo kam sono funte woto funtire ɗo matawa woppo neɗɗo ala ƴeeɓogol fotani duppu leydi haade o ƴeeɓi kay ha leydi boni kay woto duppu leydi heddi ko woni mi salmini karalle ɗe mi salmini Oumar Doro ko min salminima noon Ifra Galla Ñak kadi mbiɗa welti e yewtere nde nin ɗo wirɗani kadi en a wonani ɗo journaliste hayso tawi noon a woni RTS 7 ans ka doyen mi jogani konngol aynaɓe eyyi kadi a waddi e président Macky Sall yewtere namdal e jaabuwol ha gasi pendant 40 quelques minutes donc ka doyen minen joguema respect needi emin teddinma ay wiide Abdousalam Ba woni ɗo ko leydi ndi ayi woni ɗo ko la voix du peuple somi welama mi yana gouvernement somi welama mi yana opposition mais han ko gonga kewi gonga tan layten salmini on yo Youssou ƴewtene Jakarlo